Monsieur Mohamadou Lamine Kane, conformément au décret 72-636 du 29 mai 1972, et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, je vous déclare officiellement installé chef du village de Agnam, Ciwol. Ya jogoro jonga. Caggal ne mbaɗɗen volet administration o jokkede banggue aadi o donc mbiɗa rutta on parole o ceerno ka mbiɗa wi noon joni noon wonko gandumi e joom wuuro Mohamadou Lamine Kane kono ko wawi hen wonde foof joom wuuro il faut o walle par les populations. Kanko ne no gawlowo wi hankati il faut o faama o natti wonde Mohamadou Lamine Kane tan joni ko Mohamadou Lamine Kane chef de village de Agnam Ciwol. Yo Allah wallumo les nouvelles charges. Engagé wonti autorité administrative. C'est le premier représentant du chef de l'État dans le village de Agnam Ciwol. Kanko woni damal État, damal administration do e nder Ciwol. So État o administration sohli Ciwol koye makko rewa. Kala Ciwol naajo aussi cohluɗo administration walla État no waɗi escalier kanko woni première entrée o. Ɗum noon grand ya jogoro jaam yo Allah won ballo mo jogui ella noon ko kan o yettere. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lamɗo leydi o président de la république Macky Sall caggal ɓe jeeɓi kamɓe état o woni Mohamadou Amin woni chef de village Agnam Ciwol. Caggal ɓe jeeɓi ewa heddi ko aada men, aada wuuro men, aada taniraɓe men, aada mamiraɓe meɗen jatiraɓe ko tawɗen ewa e konngol ceero wocci Mohamadou Amin ko ɗon heddi caggal du'aw. Joni noon ceerno wocci konngol arti ha e juuɗe ma an andi adama ɗum. Bandiraɓe ceerno wocci wi samini bandiraɓe kamɓe adama ɓe o wi ko piilongal o wi piilongal ngal gaddata addate ko kaala o wi ɓe piila e hoore he o wi ko ɗum woni aada maɓɓe. da kala makko finirte wattu hen ka kala bandiraɓe oddi ni Ciwol wano so tawi laamu teeli hakkunde tulde naaɓe e coyrinkoɓe kamɓe turanɓe ɓe kamɓe jogoto laamu ngu ha solution dañe. So luural waɗi walla woodi gussiɗo Allah walli Lamine noon luural waɗani, Allah wallimo luural waɗani. turanɓe noon eɓe tiiɗa e Ciwol
Birane Heri, Hamme Birane Mato, Hamme Seydi Mato, Hassan Ale, Seydi Ale, Musa Ali, Hassan Musa Makka, Hassan Pare Hassan, Hamad Makka Sire, Hamad Sawa, Hamad Tewa, Hamad, Eyoro Hamad, Yuma be woni Chorinke, Yuma be woni Keda, Bubu Malik Ahmed Suleimani, Malik Jobetu Kaka Ciwol, Sire, Keda, Sawa, Keda, Tewa, Keda, Yoro Keda. Yara Keda, Tibin Habi Yara, Tibin Mayra Habi Ahmad Habi, Tibin Said Ahmad Abdul Ahmad, Said Ahmad Tibin Yara Gel Ture, Pudi Ture, Abdul Ahmad Tibin Aisar Abdul Tibin Suleimani Aisar Fari Aisara, Suleiman Aisar Were Garme, Fari Aisar Were Garme, Baban Abdullah Ismail, Rasin Ismail, Musa Ismail, Bamab Ismail Damba Hamad Tewende, Rugi, Ibrahim Falel, Were Garme, Wahab Muhammad Falel, Tibin Sidi Wahab on Were Sidi Sarif. Baban Salaman Sidi, Baban Alsan Sharif, Hedorako, what the current Dalak one on the Tangde, Rokuma Galema, Cheram Wall Chilon, Rokuma Galema, Turambe. Kodok Njoro Sire Ali Maka said Samba Demo Pubu, Njoro Sise Sire Dama Geda, Pubu Malik Ahmed Suleimani Malik Jobetu Kaka Ciwol. Tell what you call it. Minen Gondi France, Minen Dendi même service. Ken Sadio non bodwa absence Paris. Mon ton juuti caggal leydi minen fof min yiddugo to koye laamu France mairie mi arti un jour ɓe mbi kam won africain goto ari ɗo henna kono noon ko cukalel responsable o ganduɗa hoore maɗa wiyami ya toon jaami toon tawmi ko kanko mbimi taw tan kanko laamu kam hawani jibinaɗo ɗo mawni ɗo yeehi France wonti lamdo ari ɗo en waɗa lamdo on won laamu hawaɗo jimin noddumi responsable o mbimi oɗo wona cukalel o ko mawɗo e nder mawɓe woni ɗo hen heddi kay yon jogoro jaam eɗen kalɗo haala nandiral tinno noon yimɓe jagganɗen ɓe ha jettiɗa to jettiɗa ɗo hoto yejjitɓe kamɓen ko hen ɓe jeeya e wonkima mbasa ganduɗa hoore maɗa wiita heeɓi tan aɗa welsindoɓe ƴeew wiya paggoyɗa ko faggakima ɗum ko on seul conseil tan kokkat maɓe neɗɗo noon e yawi yiide hoore muɗum neɗɗo ko neɗɗo tan ala hen fotti mum mboɗo wiya tan ya jogoto jaam mboɗo wiya abou mboɗo yette dem mboɗo wiyamo noon ganda maɗa félicitation e kala ɗumen yo tinno noon e muña